Ngare njanngen, jaŋde ene weli. Mo janngaani, nimsata o leelaani. Majjere muusi, hay batte nanndaani. Sago am e yimɓe ngannda taw majjaani. Mo wuuri anndaani, oon alɗaani. Mo anndi winndaani, oon janngaani. Winndanam, jannganam, ɗum ittaani. Sirruuji ma caakto, hay gooto humpaani. On fof on calminaama, on njuuraama kadi, on njettaama, on manaama, mantaama. E caggal nde njettuɗen Allah tabaraka wa taala, njuulɗen e annabi men Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, eɗen njetta seeɗa men ɓe. Sabu kala ko njiiɗa huunde woodi tan, ene waɗi sababu. Hannde so tawi en njii hannde en ngoni ɗo, eɗen njannga Pulaar, ko sababu nde Allah e nelaaɗo muɗum e ceerno men, Ceerno Alhaji Mouhamadou Seydou Ba radiyallahu taala anhu, e seeɗa men ɓeɗo, Ceerno Amadou Tidiane en, e ko denndaangal ko takki ɗumen. Sabu ko sababu nde sinceede wuro ngo, yimɓe mbaawi arde heen haa ɓesngu heɓa ɗo, haa ngun ɓesngu hannde waawi jooɗaade ɗo, ene jannga Pulaar o. Eeyi, kadi Pulaar o janngire heen kadi ko wuro ngo sincira ko diine l'islam e sunna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ko ɗum ngu sincira. Kadi Pulaar o kadi ko ɗum kadi woni janngireede. Ko njanngen Pulaar o haa mbaawen anndude heen diine meɗen. Nden noon ɗum, alhamdulillah, eɗen poti yettude Allah no feewi. Njetten, njuulen e Muhammad sallallahu alaihi wasallam, njetten seeɗa men ɓe. Ko aawdi moƴƴiri ɓe mbaɗan en ɗo. Ko golle pattamle ɓe mbaɗan en. Enen fof, gooto fof kadi ene yiiti heen kadi hoore muɗum. Eeyi. Eeyi, no mbiɗen ni, caggal ɗum, kaalɗen koye haala hiljina jaŋde. Ko adii fof, mbiɗa fuɗɗoroo e konngol mawɗo gooto, ko haalanoo mo wiya, mo janngaani binndi, hettaaki tinndi, oon maayata ko ene jinndi. Walla, en paami? Mo janngaani binndi, hettaaki tinndi, oon maayata ko ene jinndi. Sabu alaa ko anndi. Walla? Nden noon, ene moƴƴi neɗɗo o, so tawi o wiyaama neɗɗo, won ko rokka haa heewi. Sabu neɗɗo rokka ko hakkille. Allah tagi denndaangal binndi, tagi tagooje haa heewi. Kono ene e goonga ni, won wiyooɓe kulle ɗe njogii hakkillaaji, geɗe keewɗe njogii hakkillaaji. Kono hakkille mo bani Adama rokka o, ko kanko tan rokka, kanko tan heeriri ɗum. Eeyi, sabu ko hakkille o rokka, hakkille makko waawde miijaade ko moƴƴi e ko boni. Hokka hakkille waawde anndude ko wiye hersude huunde, e waawde gollude ko yooɗi e janngude e geɗe mbaaɗe hono noon. E rentade geɗe mbaaɗe noon. Fa faami de, kullel ngel kañum hokkaaka ɗum, geɗe kadi hokka ɗum. Aan hakkille, aan noon kadi ko bani Adama hokka hakkille, yamira yo rew Allah. Ha? Yamira yo Allah, wiya yo accu ko boni, waɗa ko moƴƴi. Ɗum ko hakkille hokka ɗum. Nden noon, so tawi noon aan a hokkaama hakkille, aɗa hakkille o yamirte yo waɗ ko moƴƴi, haɗete yo waɗ ko boni. Nden noon, holno waawata waɗde feere haw annda ko moƴƴi ko, o rento ko boni ko, o jannga. So o janngi, o annda ko moƴƴi, o annda ko boni, o waawa rentaade. So tawi woni o ɗeɓi waawde fatirde huunde seeɗa, so haalanaama o siftora, o acca. Faami de? Nden noon, njanngen Pulaar o. Njanngen e njuɓɓudi mbanndi faayiida. Won ganndo gooto ne wiyatno, Pulaar omo jogini ɗum janngoowo, omo jogini ɗumen helmere. Helmere nde, ene waawi wiyeteende ko fodde konnguɗi joyi dooɓaaɗi, o rinndi waɗi ɗum helmere wootere. O wii kala janngoowo ene foti yooɓaade ndeɗon helmere. Helmere nde o wii ne ko law hedduwal ne. En paami? Law hedduwal ne ko helmere. So a ƴeewi helmere nde, nde soomi koye alkule joyi. No, alhamdulillah, ko konnguɗi joyi. O wi janngoowo, so a nani law o, ko arde law. Joomum e duumaade e arde law. Tuggude nde duwal ngal udda, haa nde Allah haaji nde fawi, kala nde waktu jaŋde yonti, yahata homo ara law. Ɗum woni law. O wi heɗo, so joomum yettiima, yo jooɗo heɗo, waasa haalde fade e ko ceerno, e ko naamna walla ko winna ko janngi. O wi du o, ko duumaade e arde e kala sahaa. Waasi wiide mi hannde mi araani, mi jogii haajuuji e geɗe mbaaɗe hono noon, nduumoɗaa e arde kala sahaa. O wi wala, o wi ko wallitde duɗal ngal, wallitde duɗal ene jeyi ɗon noon, en ɗeɓi añde wallitde duɗal ko holɗum? Yiide ceerno nani ene jannga, ceerno nani ene janngina en, o waɗni en winndannde, enen fof eɗen njooɗi en kuccita alluwal he. Aan aɗa jooɗi toon, a yii ɗo nani a faamaani. Hade ma ŋaaccuɗo takkide aɗa wiya haalnam holko ɗo woni, aɗa uddita yewtere hakkunde mooɗon. Kanko wonko faamaani heen, aan kadi a faamaani, nguddita yewtere hakkunde mooɗon. Jooni noon, ceerno ene jokkina ko jannginto kañum hadaani on. E nder muɗum, onon ɗi fof, oɗon perda winndannde. Sabu ceerno yehi kañum o acci on ɗon. Kono, holko ɓurno yodde? Ɓaade a annda, nodda ceerno. Dabi, holno ɗo, holno wiyete? Yo jaranni immaade ngara ha joɗɗa, tawa heen feɗeendu ma. Taw duɗal ngal fof ene heɗi, ene ndaara, ene wacci heen hakkille e ko to junngo ma fawi ɗo, e to ko naamndiɗa ko. Ceerno daro ha taw kadi almuɓe fof ne keɗi. E nder heen, ko aan wonno annda, taw hono ma en fodde tata nayo nayo nan toon taw nganndaano. Ay, kamɓe fof ɓe nganndora laawol gootol. Ay, a walli. A walli duɗal ngal. Taw won gonno toon en hersi naamnaade. Won gonno toon en aama naamnaade. Hedno, ay, aan ko hoore ma naamni, ceerno haali, a walliri ngal. Ko wallitde duɗal ngal ene jeyaa heen, so en mbaɗi winndannde haa en ngasni, en njanngi winndannde nde, ceerno uddirini en, waɗni en loowdi winndannde nde, yo jarane, so tawi en ɓaari, en njehi, en njaha e nder leegal, a ƴeewa annduɓe. Ko wayno ko no wiyatno ginniraaɗo duɗal ngal ni, Dia Daouda Samba Dia, njaha haa e maɓɓe, Amadou Tidiane Kass en, walla seere mawɗo Bama Samba en nan ɗo, njaha e maɓɓe, aɗa naamno, minen min njannga pulaar nanngam, mais winndannde nde, ko yalti heen sifa nanngam, sifa nanngam, mi faamaani, ayi, aɗa naamno, aɗa witta, aɗa yaha aɗa wittoyo gannde goɗɗe, ko mbittata ko aɗa artira ɗum e duɗal he. Ɗum fof koye wallitde duɗal jeyaa. Faami de? O wi ɗum woni wallitde duɗal. E nder heen kadi ne jeyaa heen, o wi ne, wal hedduwal ne, ne o ko nehanaade duɗal ngal. Kala garɗo, so tawi a ari law, jooɗo ndeeƴa, ndeƴƴa, jooɗɗa ɗo poɗɗa jooɗa, gooto fof jooɗo to foti jooɗaade. Taw wona o ara o jooɗo laawol, goɗɗo ara wonda ko ma o immo o yaɓɓina goɗɗe. Wona woɓɓe heen jooɗa haa ñalla, haa walla haa jaŋde woɗɗa, ngara. So yettiima, ɓeen fof koye bonnooɓe jaŋde tawa. Tardaw arde, koye bonnooɓe jaŋde tawa. Sabu so a ari a tawi winndannde fuɗɗaama haa weeti, so a yettiima, ko adii fof ko assalamu aleykum. Eɗen nganndi, kala juulɗo ene anndi, salminaade ko sunna, mais salmitaade nde ko farilla. So a wii min assalamu aleykum, alaa e sago ma min njaab ma, walla hay sinno ko gooto heen ma jaab ma. Ɗum so tawi hamin ngonno e jaŋde, ma min dartin ko min njanngatnoo ko, min kuccita min njaab ma. Ɗiɗi ene heen kadi, so tawi min njaabaaki ma, ma nanngir ɗum comme no ko min yewiiɓe ma ni. Mi salmini noon, on njaabaaki kam. Taw noon a anndaa minen koye haaju mawɗo min ngoni koye janngude. Nden noon, so tawi kam haa woni a araani law, sahaa nde ngarɗaa nde, moykin tan takkitoɗaa, njottoɗaa, njooɗɗaa. Ngona e ko ɓe paya, e ko ɓe kuccino e dow mum ko ngonon e janngude. So yii haa on ɓaari, walla woodi ko tardi noon seeɗa, nder heen profita calmina yimɓe. Faami de? Walla joomum won toon haa hiira, ara, yetto tawa yimɓe fof no njooɗi, wiya kañum ko ɗo jooɗoto, kaari abboto, ngabbondire, mbaɗe ni, mbaɗe ni, njaalene haa joomum heɓa ɗo jooɗi. Ɗum fof koye tardinde jaŋde jeyaa, yo joomum sala ɗeen geɗe. Sabu so tawi tan a naati, a wi kaari abboto, abbo ga, alaa e sago ceernaajo o ma o dartina winndannde makko nde, o faata e njuɓɓudi mooɗon onon, mbaawon abbotirde haa o jooɗo. So woni ko minta 30 dokkon ɗon, on ngustiraama e fodde minta 5. Ɗi minta 5 wontude mbaawno heedde on, ɗi njehi laabi muɗum. Nden noon, sahaa nde njanngataa nde, no mbiɗen oɗon ngara oɗon njannga nde, ceerno wi waawi ko jannginde en heure uji 2, walla heure, walla ɗum ɗo. On heure so yonti, onon janngooɓe ɓaade ko onon naamnoto, onon njiɗi ganndal ngal, onon poti tiinnaade e koye mooɗon, ƴeewon heure uji mon ɗi, nangtoɗon ma hay hojomel gootel wota manku heen. Hay hojomel gootel wota usta heen. Sabu so usta heen, ɗum ene jeyaa e ko tardinta jaŋde mooɗon nde. Eeyi, ɗum koye njuɓɓudi jaŋde jeyaa. Mbaɗden no feewi. Joomum en mbaɗten hakkille no feewi. Eeyi, waawi ɗum noon ko seerenɓe, kaali ɗo ko heewi, en mbaawa wiide enen kaala hono ko ɓe kaali ko, walla enen ngabbo e maɓɓe, sabu kamɓe ngoni seesaare men, woni Ceerno Amadou Tidiane Kassé ari ɗo, eɗen jetta Allah no feewi, eɗen jetta mo, haala makko waɗi fayida no feewi, e Ceerno Amadou Samba Lo, e hono noon kadi eɗen jetta kadi almuɓe fof, sabu nde Ceerno Jalali wowno wiide, o wi sa yii Ceerno tan ko almuɓe, o wi Ceerno kala ko janngi, kala ko ganndal makko ngal waawi heewde, so alaa almuɓe, hay huunde wona waawa waɗde Ceerno. Nde noon sa yii Ceerno ko almuɓe ngoodi. Nde noon, sa njii hannde ɓe mbiɗo Ceerno Siraaji Kan, ko onon njaɓi arde, njooɗɗon, omo janngi noon, mbaawɗen wiide Ceerno Siraaji Kan. Nde noon, ko adii fof, haa min njetta on no feewi e darnde mooɗon, e yiɗde on momtude humonbinaagal e koye mooɗon, e kadi haa yaaron haa yeeso. Kadi eɗen njetta mo kanko Ceerno Siraaji Kan, gaccuɗo haaju muɗum e hammuuji muɗum, kadi e dari yiɗde ƴellitde ɗemngal muɗum, e kadi jannginde diine Islam o. Ɗum noon kadi eɗen njetta mo no feewi. Ceerno oɗo no wiyeteno, Ceerno Ɗaha Thiam, sorry, e Ceerno Mamadou Salif Camara, e on kadi salminaama no feewi, e Ceerno Abou Thiam. So ɗum ɓenni, en mbelaani daaɗe no feewi, kono ma en ɓeydu heen haa sinno ko yimre wootere, nde yimre Ceerno Jalal Diine, kanko waɗi yimre nde. Eeyi, nde waɗi yimre nde kadi, Ceerno men Ceerno Ahmad Tidiane Ba, o heɗiima yimre nde, won yaanooɓe jaltal galle Ceerno ɗo, ñande heen yimre nde yimaa toon, o yamiri e kala sahaa e duɗe he yo njanngine yimre nde fof, ɓe mbaawa yimre nde e kala sahaa yo ɓe eto yimde ndeen yimre, sabu ko yimre waɗnde fayida no feewi. Yimre nde, nde haali ko fergo Madina Gunaas. Nde noon, e needi muɗum, e sunnaaji muɗum, e geɗe baɗe hono noon. Kanko Ceerno Jalal Diine, kanko woni yimre nde. En etoto haa sinno daaɗe men mbelaani, walla eɗen manki ɗigginde yimre nde, ma en eten jubbude heen waawi fodde fof. Eeyi, yimre nde wiyetee ko Perɗo. Eeyi, njaafoɗon kam no feewi, daande welaani, nde tekki, nde haaɗi. Merci. Mino ko mi perɗo, te perɗo mo wona penɗo. Mo ustimi ko mi pelɗo, mino mi jaccaani. Ko mino woni daayɗo, addimi ko mi baayɗo. Mi anndi ko mi maayɗo, so tawde mi tuubaani. Min koɗi koye ladde, min ngannda baadde. Ko ɗo de saɗi daadde, to humpito weeɓaani. Min ngannda sunna, ko farla mbiɗo dunna. Ndekete yo mbiɗo sunna, hooram mi tintaani. Mbiɗa taƴa ɗo enɗam, mbiɗa tikkana banndam, mbiɗa laaɓi neenam, hay nimsa mi meeɗaani. Elle ko mi ngaari, meccundi haa haari. Andi hawa mo ni ndaari, e canɗo hiisaani. Ko ni de min mbaano, ko ɓolduɓe min njaano. Ko ɗo noon min paano to jiituɗo juumaani. Oɗon juulde e dental, oɗon nawde e ɓamdal, oɗon kaalde e ganndal to majjuɗo weemaani, to cukalon ene njannga, to somtorɓe ene njannga, to bonnooɓe ene njannga, e anngude cuusaani, to yimɓe fof ngari denndi, to goonga dari fondi, a yiita heen punndi, to ɗuunɗuɗo tampaani, ɗo galle howa fecca, ɗo jillondiral ɗacca, ɗo ñaayɓe hurum mbacca, no diine mo tun waani, ɗo gorko dañi, ɗo worɓe dañi cuuri, ɗo rewɓe cuuri muuri, mo njiiɗa ene wuuri, ko pemɗo mo faamaani. Madina Gunaas ngannden, ko ngonɗen e mum njanngen, e laabi ɓural njaggen, no Ceerno mo fuuntaani. Yo en njeɗo ngo fergo, to Allah wata en peggo, ko ina yaltina hoggo, yiɗaaɓe mi mbaylaani. Amin, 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 ya rabbal alamin. Ko yimre Ceerno Jalaliddini Ba, o sawsol Ceerno Alassane Diallo, ɗo e Madina Gunaas, njaaraama feewi. Eɗen njaafo noon kala ko feewi e haala he, ngannden ko Allah e Nelaaɗo muɗum. Kala noon ko ŋakki e haala he, nganndon ko min tan ga, nde wonnoo neɗɗo tinnaani. Njaaraama feewi. Ngare njanngen, jaŋde ene weli. Mo janngaani, nimsa taw leelaani. Majjere muusi, hay batte nanndaani. Sago am e yimɓe ngannda taw majjaani. Mo wuuri anndaani, oon alɗaani. Mo anndi winndaani, oon janngaani. Winndanam, jannganam, ɗum ittaani. Sirruuji ma caakto, hay gooto humpaani.